TV andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓokki walalde barkeji cila siwre doggo dungela seno busoɓe hayre mbara hayre gollere sere kunda ba fata ko waktu yoni ha to guetema kame fasudeɓe ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ma en jabbo musidɗo meɗen Bokara Sako to leydi Mauritanie teskama e jereji leydi ndi ɓeydugol cogguji ha jeeyi sababu hoore joli ndi hanki erima jagorde kettoɗo e oɗona fannu nde mbawata dartinde ɗum to leydi Mali fedde wiitende Yero Wulo kañumne hanki jiɗino yerwade e booli Bamako kono tadiɓe kadiɓe yitteɓe ko koninkoɓe leydi France nde jaltata leydi mabɓe to leydi Gambie ma en ketto musidɗo meɗen koddenene Abouba yogay landaji lundu garti e duuɓi nayya Adama Baro to leydi Guinée Conakry tuggan matan gila nogasa lewru octobre hitande mayde nde bureau sellu dilen diallo koko udda kono ɗo ha ɗo gonden o ronki yo suudu ñawore artanmo hena to leydi Côte d'Ivoire kikiɗe hande o ɓe gandata misiraji ƴettaɗi gam haɓade oɗo henna ñawa biteɗo coronavirus to leydi Benin Patrice Tala maje sumgoji baɗoji sappo e go lewru avril e ndera ndeɗo henna hittande to Nigéria kame Libye to Somalie Algérie ha fenma ton to Royaume-Uni kame Irak Iran ha fenma ton to États-Unis de Amérique Joe Biden kam woni hande ɗe jagorɗe kala kucci hande haalde golle mum musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko ma o ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno Djiby Sy ayoro mi dañi bela mi hilnana bela ayoro mi joftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sy en andin dendagal bandiraɓe taweteɓe nder région mo Tambacounda kala oɗo saaha mo gondena omo tawi toon to cuuɗi meɗen Tambacounda so tawi a ari ha to wuuro Tamba a namdima leegal Saare Issa juma mawɗo nan ɗona
e nder legal ngal étage goto e sara caggal juma ɗo saari ha ɗon anamdima docteur Djibiso ma holle docteur Djibiso siftinɗon docteur Djibiso ko wittiyanke ngana cafrowo ko wayno fibron kyste prostate hémorroïde ɓuutowo neɗɗo teskiɗo e muɗuma ene ustore gorawge kala saha docteur Djibiso ene jogui siroji ne jogui leɗɗe jarateɗe ne jogui leɗɗe loteteɗe ne jogui leɗɗe ɓuurateɗe kala ko miijiɗa sa jokkodire Djibiso ma heeɓe hen ko ɓuuri labde docteur Djibiso 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 nototoma e ndeɗon tonggode ko biyeteɗo Baba Dia on tawete ko Dakar Kermassar saɗa fayi Boun are Tampa ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso so tawi noon jiɗɗa jokkodire docteur Djibiso kono banggue WhatsApp mbatta ko noddirguel leydi Mali 00223 70 85 72 47 ɓiɓɓe fulɓe docteur Djibiso e rima moni kala nde arata arda e jaam e kisal heɓa jaam docteur Djibiso safriyanke ngana kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas e goo silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo kabruji mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karalagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men leydi Sénégal ma en jaɓɓo musidɗo men Bocara Sako jam hiire mon a yawo yeɓirde weltare TV jam hiire ma Sar Abdoulaye Sar yonti kabruji men ɗo e nder leydi Sénégal horejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi batu jagorɗe e ñalawma hanki o toon to galle lamorgo o ene wayno tawtorama nguɗon batu dendagal jagorɗe gonɗe e nder leydi Sénégal horejo leydi Sénégal Macky Sall o uditiri haala makko gam hirjinde bandiraɓe e ɓeydade dolnude e riftinde wiide bandiraɓe yo ndeno rafi coronavirus ɗo e nder leydi ndi ene diwti kerol e oɗo saaha kono horejo leydi Sénégal Macky Sall caggal ɗum o holiti jagorgal toppitigal ko fate cellal Abdoulaye Diouf Sarr nde hirjinta bandiraɓe e hollidde soɗe jogorɗe arde ɗe alay saago ɓe mbawa hirjinede ɗum gam ɓe mbawa famde e wiide horejo leydi Sénégal Macky Sall o holliti noon ɗeɗon ŋesoɗe so gari ma fawe e juuɗe dadiɓe leydi Sénégal gam mbawa webtinde e wawde wadde golle ɗe e nder leydi Sénégal ha goto kala wawa ŋesade gam falade rafi coronavirus kono horejo leydi Sénégal Macky Sall haɗani ɗon e banggue cellal o woliti dey sehil makko biyetenoɗo Amadou Dansokho mo golledi politique dumunnaji kewɗi no fewi haw jooɗi e jappere nde o felliti innir ɗum suudu safrirdu mawdu waɗandu toon to Kédougou taw ko niveau 2 o inniri ɗum biyeteɗo Amadou Dansokho rutti e jomum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗo e nder leydi Sénégal o woliti yay e suudu safrirdu wondu waɗandu toon to Sédhiou mo innir ɗum biyeteɗo Amadou Tidjani Ba e suudu safrirdu wondu waɗandu toon to suudu safrirdu wondu mo innir ɗum biyeteɗo Ceerno Birahim Ndaw ɗum noon o holliri tan ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe potano yejjitere caggal ɓe mbaɗi golle payidinde ɗo e nder leydi Sénégal e wiide horejo leydi Sénégal Macky Sall ene wayno ceernajo mo ganduɗa kaɓɓunoɗo almuɓe muɗum e gueƴƴelle toon to Diourbel ñawore makko ene wayno ene jogori ummade kono noon caggal ɗum ɓeɓe ganduɗa ko almuɓe makko e sehilaɓe makko koliti beltaki no jagguira haw waɗa mandat dépôt ɓe koliti dey commanda mo ganduɗa ko jaggunoɗo mo ene wondi e joguiɗo ñawore nde ene wayno eɓe tuumimo ɓe ɓoorimo haw heddori kilote ɓe koliti kanko noon ko neɗɗo mawɗo o fotano waɗe noon ceernajo wiyete ko Birahima Dieng ɓe kolti oɗo saaha noon kamɓe kala maɓe mbad seppoji mabɓe gam yaade toon to suudu Diourbel ndu wadde seppo mabɓe e hollirde mette mabɓe kolti kay Birahima Dieng ko oustage mo ganduɗa baɗɗo formé ɓe ganduɗa ko almaɓe ɓe jalti e makko seeremɓe mawɓe jalti e makko ɗum noon o fotano waɗede ɗeɗon gueɗe kantoridde oɗo saaha noon ɓe kolti rendinde bandiraɓe kala e ñalawma oɗo aljuma ɓe mbaɗa alkamisa jaafoɗon oɗo ñalawma alkamisa ɓe mbaɗa seppo mabɓe ha to damal suudu ñawirdu wondu toon to Diourbel losko waɗango hande ko fati e rafi coronavirus jagorgal toppitingal ko fati e cellal Abdoulaye Diouf Sarr e yaadi mum ɓe koliti kene tolno
temedde joyi innama ade ɗum waɗa losko arti en wondi e rafio kene tolno temedde capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo ɓe koliti noon e nder ɓeɗon kene tolno capanɗe jeetato e jeenayi innama ade ɓen ko rabo kene tolno temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeetato hay goto anda dabɓe ɓen rafi coronavirus o Thiès ko 17 Touba ko 11 Saint-Louis ko 10 Rufisque ko jeetato Kaolack ko jeeɗiɗo Ouakam ko jeegom Tamba ko jeegomo Dakar Plateau ko joyo Liberté 6 ko 5 ko joyo Ouest Foire ko joyo Pété ko joyo Yoff ko joyo Bambey ko nayo Keur Massar ko nayo Nord Foire ko nayo Cambérène ko tato Guédiawaye ko tato Mamel ko tato Matam ko tato Mbour ko tato Popenguine ko tato Thiaroye ko tato Tivaouane ko tato Vélingara ko tato Almadi ko ɗiɗo Cité Fadia ko ɗiɗo Guinguinéo ko ɗiɗo Koungheul ko ɗiɗo Mariste ko ɗiɗo Risatol ko tato Sacré-Cœur ko ɗiɗo joni wuuro wiyetengo Saly ko ɗiɗo Sicap Foire ko ɗiɗo Amitié ko ɗiɗo Amitié 2 ko goto Bambilor ko goto Boppo ko goto Cité Suprême ko goto Cité Gaddaye ko goto Cité Keur Gorgui ko goto Cité Mixtap ko goto Dara ko goto Diourbel ko goto Fatick ko goto Goudiri ko goto Hann Bel-Air ko goto ene wayno Haslem Haslem 2 ko goto Haslem Fass ko goto Kaffrine ko goto Khombol ko goto Liberté 5 ko goto Louga ko goto Médina ko goto Mékhé ko goto Nioro ko goto Patte d'Oie ko goto Podor ko goto Point E ko goto Ranérou ko goto Sicap Baobab ko goto Sokone ko goto Somone ko goto Yen ko goto Zac Mbao ko goto e ñalawma hande o kene tolno temedere capanɗe jetto jeegom wondunoɓe e rafi coronavirus celli koti galleji men kene tolno capannayyi e jeeɗiɗo innama ade ɓen ko tampuɓe e rafi coronavirus yimɓe jeegom jalti aduna e rafi coronavirus e ñalawma hande o kene tolno ujunnaji nogas e tati pawɗi temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho innama ade ko rafi coronavirus o fuɗɗo e nder leydi Sénégal ko ɓeɗon goni fiɗaɓe rafi coronavirus selluɓe rafi coronavirus dendagal ko rafi o naati ɗo e nder leydi Sénégal kene tolno temedde joyi e capanɗe joyi e ɗiɗo innama ade ɓen goni yaltuɓe aduna e rafi coronavirus dendagal ko rafi o naati ɗo e nder leydi Sénégal wonɓe cuuɗi cafriɗe leydi Sénégal ene cafre rafi coronavirus ene yakora maɓe keɓ cellal maɓɓe kene tolno ha joni temedde jeegom e capanɗe jeetato pawɗi capannayyi innama ade ko ɗum woni e cuuɗi cafriɗe leydi Sénégal ene yakora maɓe keɓ cellal maɓɓe ko ɓuuri yawde e yacare jagorgal toppitigal ko fati e cellal Abdoulaye Diouf Sarr holiti rafi o nanɗo ha joni mone kala yo wat feere no suurdi hoore mum no dandiri hoore mum e rafi coronavirus o gam hutorade masque uji e soɗorade sabune walla gel uji e wiide jagorgal toppitigal ko fati e cellal Abdoulaye Diouf Sarr e docteur eɓe safroɓe rafi coronavirus Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef o holti oɗo saaha de ko fati mo ganduɗa oɗo gorko biyeteɗo Serigne Bassirou Gueye ha joguiɗo ñawode ko fati e nder leydi Sénégal so tawi a wawi susde oɗo saaha de kanko de oɗo saaha omo andi ha joguiɓe ko fati e ɗeɗo koppareje kene tolno capanɗe jeenayyi e 4 milliards omo tuumi hen ɓe ganduɗa ko biyeteɗo Mamoudou Diallo kono kay holti omo jogui ha joni ko laaɓi ceer e kayitaji labɗi ceer bawɗi hollirde ko oɗo gorko jogui ɗeɗon koppareje e wiide Ousmane Sonko holti ɓe ñaami hen kene tolno capannayyi e 1 milliard ɓe ñaami hen kene tolno capannayyi e 1 milliard ene heddi ɗeɗo koppareje ha joni eɓene mofti ɗum e banque omo jogui ha joni kayitaji kolliroji e banque mo ganduɗa ɗeɓe mbaɗi ɗeɗon koppareje e wiide Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef e oɗo saaha kala ko ɗum woni duho makko haw waɗi plainte mo ganduɗa ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe holliri ko ɓen jogui ɗeɗo koppareje tawi ɗeɗon koppareje jeeyi ɗum ko laamu leydi Sénégal oɗo saaha noon haala ka ene heewi e nder leydi Sénégal Ousmane Sonko caggal nde portuɓe plainte guila hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 guila nden ha joni haala ka ummitaki e faade oɗo saaha bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heɗotoɓe a yawo yeɓirde Weltare TV ko sehil moon guiɗo moon Bocar Sakho walla mbiya Bobo Ngendi Ablaye Sarr yo jaam wal amina ya rabbal alamina Bobo Ngendi Bocar Sakho takkusana juulaɗo to Dumga Wural Fa kon takkusana era haton to capital Mauritanie woni Nouakchott ko toon paɗena to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie hanki kikiɗe holliti 1330 ko ɓen goni ƴeewaɓe hen 1330 mbaɗa ko test jawɗo ko wiyete test rapide 1330 ɓen nawa ko toon to laboratoire ngam ƴeewede tawani wonde oɗo hen borosa ko 65 yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen yimɓe temedere keeɓi cellal mumen 46 neɗɗo
e wondunoɓe oɗon ñaw oɗo saha puɗɗima caɓorde yimɓe nogas e jeenayo ma ballite e fofandu ha joni koye Mauritanie keddorɗen Mohamed wulde Cheikh Al Ghazouani ko horejo leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki o heurima oɗo saha mo goɗen jagorɗe tambiɗe yoga e gueɗe leydi ni ne mbawata toppitade ko ɓuuri yawde e yaccade piriji ɓeydade e nder leydi ndi gam teskede oɗo saha mo gonden jeereji leydi Mauritanie kala kene wiye coggu koko ɓeydi hen ha tenti gueɗe ñamateɗe ɗum jeeyi sababu subaka hande o jagorɗo kalfinaɗo jeeygu kame jagorɗo kalfinaɗo pétrole kame jagorɗo kalfinaɗo ngaalu kame jagorɗo kalfinaɗo awo kamɓe kala oɗo saaɓe jooɗima subaka hande gam yurnitade holko jeeyi sababu ɓeydugol ɗiɗo hen cogguji gam teskede commerçant ji Mauritanie naɓe addoyoɓe marchandise caggal leydi ne teski cogguji koko ɓeydi gila toon ɗum noon jeeyi sababu oɗo saha haɓadeɓe ɗiɗo hen cogguji nde gartata ɗo wonnoɗo ha joni koye Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Mohamed Salem Wuld Marjogo caggal batu jagorɗe hanki waɗi conférence de presse gam huccodirde e jayndeli artude kuulal hirto lelo ngal hinde couvre-feu ngam hollide couvre-feu e nder leydi Mauritanie jeeya koye barriére ngam haɓade ko fate banggue coronavirus e nder leydi Mauritanie teskede gila tan ngal kuulal lawɗina e nder leydi ndi kene wiye oɗo hen mborosa ustima no feewi e nder leydi Mauritanie kono kadi o holliti ngam ittude kuulal hirto lelo ko alay saago jagorɗe joddodo jewtide ƴeewa caɗele scientifique en taweteɓe oɗo saha ñawoɗo tolni e nder leydi ndi gam ittude ngal ɗon kuulal hirto lelo lawɗina ngala gila tan waktu nogas jamma ha fenma waktu jeegoɓijo subaka ha joni koye Mauritanie keddoɗen tawari jayde witeno ɓe kolliti brigade de la gendarmerie nationale mo Mauritanie teeɓima fedde kene fata wonde 150 neɗɗo ɗanninoɓe yimɓe ɗanlede ndewani lawola faade toon to Europe taw kadi ganduɗa ko hoɓɓe jeeya hoɓɓe ɓe jeeya kay nder leydi Mauritanie jeeyaɓe e leyɗele ceertuɗe no feewi kamɓe kala ɓe teeɓama e wiide biyeteɗo colonel Dey Demba Yazida o holliti ɓe nanga ko toon to Sébaha kame elmina kala yoga e mabɓe noon tawama ne jogui matériel uji kewɗi no feewi taw ganduɗa ko ɗanninanoɓe yimɓe faade toon to Europe oɗo saaɓe tawi juuɗe dadiɓe leydi Mauritanie woɗɓe jaggaɓe e wiide jayde witede Zahara jaggama fedde bandiji wuyɓe taw ganduɗa e kala saaha ɓe ɓornoto ko teniji policeɓe ngam wiide koye mabɓe koɓe policeaɓe ɓe dañanoɓe gujjiri kono saha leskoji nana jokki e mabɓe ma en gartoy e oɗo hen kabaru laamu leydi Mauritanie e wiide jagorɗo kalfinaɗo taaridi leydi Mauritanie gueɗe taaridi hollitiɓe neeli 7 tambiɗo ko fate banggue ƴewdade rafiji taweteɗe guertoɗe ngam teskede e nder leydi Sénégal e nder diwan Thiès ñaw biyeteɗo grippe aviaire ene teskato no feewi ha jeeyi sababu roso uddi demuɗe mum woto guertoɗe ɗen ɓennude ɗon jeeyi sababu laamu leydi Mauritanie ngam yidde riwtude kala kene wiye ñaw mabɓo ɗeɗo hen guertoɗe itti ɓen safroɓe nde jilloto yogay nokkuji ne hirɗi guertoɗe ngam ƴewde ɗe hen guertoɗe so tawi a natani ñawo e nder leydi Mauritanie sen wi to Mauritanie ko on takkusana yoni ha ton to Bamako lamorgo leydi Mali Bamako lamorgo leydi Mali hanki wonande fedde wiitende yerowolo ko fedde innirande ɗemgal Bambara kamɓe noon hanki ɓe moɓodirin to place manditare leydi Mali ngam wiideɓe konin koɓe leydi Mali ɓe hinde barhan nde mbawata yaltude leydi mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade kota leyɗele mumen kono noon dadiɓe ɓe leydi Mali ɗaccani ɓendeji bettini koye gaz uji kamila crémosine aji ha ganduɗa ɓen sukaɓe seppannoɓe moni kala hooti e galle mum ñalawma hanki o bandaw horejo leydi ndi tawama toon tokkati ngam mawninde manditare koninkoɓe armée leydi Mali duuɓi 60 oɗo saaha leydi Mali koninkoɓe muɗuma ñalawma hanki o kene fota wonde 91 neɗɗo taw ganduɗa ko ɓen waranaɓe koninkoɓe mumen e fiyande cakkitiɗe e nder leydi Mali goto kala heeɓi kene wona million ngaji 2.4 e hunde ngam wallide e muññidde ɓen koninkoɓe wasɓe pittali men e piyanɗe baɗɗe e nder leydi Mali ko wona ɗum ko ñalawma hanki o Assimi Goïta woni cikko horejo leydi ndi kame ba wan woni Mokhtar Wan jafno woni Mokhtar Wan horejo jagoɗe leydi ndi kamɓene ɓe pawi tufere mabɓe adine toon to bankoro tufere adine ngam mahde hôpital
militaire mo nder mum ne wona kene fotto wonde 26 milliard koppareje France CFA taw ngada komo martaba nayi ɓiijo on hôpital non ko hôpital teskade so tawi tan gasi ma wonana gartam ɓiɓɓe malinaɓe ha tenti hôpital militaire to leydi Mali keddoɗen ha joni haɓade kala kene wiye guyka e nder leydi Mali siftindon Bamako ko nokku hande ɓurɗo hulɓinade ko fate banggue guyka ɗum jeeyi sababu laamu ngu haaɗi kala ko ene wiye pistolet pewneteɗo e nder leydi ndi taw fewnirte koko fate banggue artisanal taw fewnirte ko mbaadi mbaylago ɗum noon yo nattu ha laaɓa e nder leydi ndi ɓe kadi kala tan jiyaɗo eɗen gueɗe so tawi naggama gueɗe cattuɗe koko pawete e dow muɗum gam teskede ɗo saama gonɗen kala kene wiye guyka ene teska e nder leydi ndi to leydi Gambie kodde nene Abouba. eyyi ko noon tigui hikka waɗi duuɓi 4 ko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow jooɗi e jappere laamu ngu caggal tan nde wonno toon to leydi Sénégal haw artiɗo e leydi men Gambie o wawi tigui lamtade e leydi ndi woni lamɗo tataɓo ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ene wayno noon hikka waɗi ɗum duuɓi 4 kono noon ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe mo kala addi yiyande mum ha tengtewol anda biteɗo UDP Almami Fanding Tall ene wayno tan nde gueɗe ɗiɗi mo wawi sifade laamu président Adama Barrow woni haqqe innamade ene itta ɗo ha timmina wonde haalde miijo muɗum kono ko wona ɗum ko heddi ko foof yakar ɓesgu leydi Gambie koko gasi e laamu président Adama Barrow ene wayno kadi oɗo biteɗo May Ahmed Fati kanum ardi landa biteɗo GMC kankone kadi o holliri yiyande makko woni wayno nguɗo laamude président Adama Barrow ko laamu coalition kono tafono ko gam joɗade duuɓi 3 gam tan ɓe mbawa fewnide ko wiite liggotoɓe ɗo e nder leydi ndi e nden koye kisal ngal koɗo ɗum ɗon fof de yiyaka wimo seeɗo e laamu président Adama Barrow ko wayno transport woni ya garta o ɗum ɗon ene rewi lawol ngal jaborgal ene liggo gueɗe muɗum ene wonde jaborgal kalfinagal gueɗe nder leydi ɗum ɗon ne kadi ene wayno tigui rigui ene liggo no hannirta ni e kuɓɓam ɗam ene tabbiti ɗo e nder leydi men Gambie kono ko heddi ko fof e darala ko moƴƴi hen ɗo landa biteɗo PRC laaminoɗo duuɓi 22 ne wayno kamɓene kadi ɓe mbi ko balle gummotoɗe caggal leydi holtoɗe nana holtoɗe rewi ɗum ɗon ne kadi eɓe poti andude ɗum ɓeɗo ganduɗa pelle jamburiyankoɓe kadi darniɓe haqqe ade e ɓesgu leydi Gambie kamɓene ɓe kolliri ɓe mbi laamu président Adama Barrow wayno haɓɓe tan ha tiiɗa walla fiye walla majje koreji mum ɗum wiɗo e nder leydi meɗen Gambie kono kadi ko wiite démocratie ko woni potal haalde miijo mum e nanɗo e nder leydi ndi ko wayno jayndiyankoɓe e foof mo kala ene wellitande haalata miijo mum taw kadi ne fawi e dow lawol e goomu tafango wiitego TRRC no wayno ngun goomu kadi ene diggo golle mum kono ɓe kuuli ngun goomu haade majjude rewat to goomuji goɗɗi ndewno saabu ɗum won hewɓe nane jaada e hoorejo leydi président Adama Barrow taw ene poti noddede tigui rigui mbawa hettede toon kono ha joni jiyaka toon walla pawani toon felo muɗumen beele wona hoorejo leydi ɗo ndi woni caggal ene haɗine suddiɓe wudere gam tan hay goto wawa yettade ɓe kono mo kala addi yiyande mum e ganduɗa kadi e duuɓi 4 hoorejo leydi ndi président Adama Barrow woɓɓe kadi mbi o ligguima tigui rigui walla o mona fawi felo makko gam liggade leydi Gambie saabu ɗum guilo ari e jappere laamu ngu duuɓi 4 hikka ene wayno o fawi tan koye potal e addude kadi ko wiite ko deejere nder leydi ndi e liggade taw kadi o wona hebbinde haala ko denen Abouba jokkoɗiranno e weltare TV ɗo e Serekunda. kodde nene Abouba takkusana jondo ɗon ɗo Serekunda ko on yoni ha ton to Conakry mo leydi Guinée to Guinée Conakry tugganma tan gila nogas lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ñiɓirde Cellou Dalein Diallo woni ñiɓirde UFDG koko udda gila nden haɗo ɗo gonɗen ɗum jeeyi sababu kanko Cellou Dalein Diallo wa addanino kayitol laamu wonande laamu waɗino kayitol ñawore wonande laamu leydi Guinée toon to suudu ñawore ndo disini kono haɗo ɗo gonɗen ala taw ko gasi haydara e hujjiyanke biyeteɗo Aluseyni Aissata Diallo holliti fonno wonde ñawore hakkunde Cellou Dalein Diallo ñiɓirde mum e laamu leydi ndi ko 19 nduɗo hen lewru dirtina ha nogas ñalawma hanke o dirtina ñalawma hande wonande tan 4 heures jewtuɗo hen ala ko gasi haydara jeeyi sababu noon oɗo saaha dirtinede ɗeɗo hen ñawoje kala ko ñawowo holliti wonande ɓe jogui caɗele technique e suudu mabɓe ñawore toon to cuuɗi ñawoje walla mbiyen to cuuɗi niɓɓiɗi kaso ɗi leydi Guinée Conakry keddoɗen ha joni gam teskede wonande lundi yankoɓe laamu Alpha Condé dumbaɓe e cuuɗi dumbirɗi tawiteɗi toon to Guinée Conakry aɓe jogui lebte musde no fewi gonɗe mabɓe ha tente Ousmana Gawla Diallo jaggaɗo ken wona joni lebbi ɗiɗi ene wonde e Sherifa Ba Kame Abdoulaye Ba
kame sellu balndene wonde Etienne Surapugi ɓeɗo kala nangidino ñalawma goto ndumba kono hollitama kanko Ousmane Gawla Diallo oɗo saha o wona celluɗo no fewi ñalawma hande o foti yaade ƴeewoyde ophtalmologue caggal koye guite o wondi mo fonno kadi hande darade e yeeso suudu ñawore ko wonde kala oɗo saha kam teskama kaso o wonaniɓe tan ko ñawto Côte d'Ivoire caggal batu jagorɗe hanki hoore joli ndi holliti hande wonande yoga e jagorɗe ha terde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kamɓe ɓen se fedde tambide yurnitade ñaw coronavirus dawal ɗimmal ɗo tolni e nder leydi Côte d'Ivoire ene gasa ɗo e kikiɗe tan ma misiraji ƴette ko fate banggue haɓade ndeɗo wen peƴƴerde ɗimmere Lassana général Lassana Doumbia ko koninke mo leydi Mali yillima hanki ton to Côte d'Ivoire taw ganda koto jinnaɓe ɓen koninkoɓe lafaji mbulaji wasɓe pittali men ton to région de Tombouctou mo tam ton to région Tombouctou mo ton to région mo Tombouctou mo Mali caggal nde koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire tato mbasi toon pittali men taw ko lafaji mbulaji o holliti ñande nogas e ɗiɗi janvier woni ñalawma janggo ɓalli maɓɓe gartite toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ko ɗum jeyata sababu o itti kala kene fota wonde million koreji rokka ngam wadde jenayse mumena to Bene Patrice Talon binoɗo ko manda goto tan waɗata iwa e lefol laamu holliti ma jeye e ƴamtoɓe dawal ɗimmal lefol laamu ton to leydi Bene ɗin sumgoji noon mbaɗata ko ñande nogas e ɗiɗi lewru avril e nder ndeɗo henna hitande kono siftinde on sumgoji sarɗi yankoɓe jawtunoɗi ɗi kanko on Patrice Talon wonande ɓen landaji lundo kala mbaɗino ko wiyete boycott jaɓano yaade kono noon hollitino e nder luwaji kesiɗi wo adduno taw koye référendum kala tan landa ka dañani kene fotto wonde 16 sarɗi yanke walla ni 16 maire wawata jeeyede e ƴamoɓe sumgoji ɗum nanoɗo saama gonde ala kala landal lundo jogui ka ɗin mairuji firti tan ko kanko goto jogori ƴamde lefol laamu e nder leydi Bene to Bene hakkude mum e Nigéria Patrice Talon ñalawma heccanke o waɗi jilu mum toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria o dañi joɗorade nando makko woni Mohamed Buhari horejo leydi Nigéria ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴi no fewi siftinde ona gila tan hitande mayne nde ha yettiɗo hen keerol hakkude leydi Nigéria kame Bene koko udda ha tiɗi gam teskede yoga e commerce aji Bene enen dongna yoga e marchandise uji taw ndewata e duwaña tene kadi laamu leydi Bene ne merni haalata haydara ko ɗum jeeyi sababu o wi moƴƴinta koddigal ko moni kala ɗoftoto goɗɗo kanko Mohamed Buhari taw yaltin ɗin konnguɗi koko kalfinaɗo konngol galle lamorgo Abuja biyeteɗo Femi Adesini to leydi Libi Libi laana gadika hoɓɓe ɗannoto laana gadika ɗannotoɓe ɗan leydi ndewani lawol woni migrant clandestin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kan laana noon jolgo mum waɗi ko toon to Zawiya kene fota wonde 50 kilométre hakkude mum e Tripoli e wiide wonande loni kame fedde tammide hachera ɓe kollitine wonno hen kene wona 43 neɗɗo kono kadi waɗi hen mayɓe waɗi hen faabaɓe kan laana noon wonno hen ko jeeyaɓe toon to leydi Côte d'Ivoire kame Nigéria to Ghana ha toon to Niger ha toon to Guinée Conakry kam e leydi Gambie ɓen noon jeyama e ɓen faabaɓe to Somalie to Somalie laana ndi wawa ko hinde drone Amérique naaɓe hanki bombi taw ko ardiɓe pelle tati pelle kay ɓurɗe hewde doole taw ko Al-Shabaab ɓe dañi yoɓade ɓeɗon pittali mumen e nokku biyeteɗo Jammer ene tawe e nder leydi Somalie to Algérie Abdelmadjid Tabboune ko horejo leydi Algérie tawte to Allemagne tawte toon to Allemagne gila tan sappo lewru janvier jaraw e duuɓi 75 kan waɗi opére ɗeɗo hen balɗe koyngal ñamala kono o holliti o samti no fewi caggal nde hewɓe kolliti oɗo saaha o wona neɗɗo kattanɗo no fewi o holliti ɗeɗo balɗe tan ma o artu e nder leydi makko Algérie ngam jokkude laamu makko to Irak tonne kadi subaka hande o ko attanta musɗo baɗɗo toon kaɓɓuɗo pittol mum kam tigui kaɓɓuɗo paftol pettoje kam tigui fettiniɗum e nder jeere ha ganduɗa yooɓima kene wona nogas e jeetato fittandu 93 neɗɗo gañi men toon to Bagdad kene wona joni lebbi 17 atanta waɗani e nder leydi ndi so wona subaka hande o loskoji noon ene jokki hen to Royaume Uni subaka hande walla mbiyen hande ɓe jaltini
e nder balɗe ɗiɗi ɓe mbasi kene fotta wonde ujunere e temedde jeetato e nogas neɗɗo basɗo fittandu mum e nder leydi ndi taw yooɓi pittalu men ko ñaw biyeteɗo coronavirus to Allemagne e nder balɗe ɗiɗi kene fotta wonde ujunere neɗɗo wasi fittandu mum taw koye ñaw biyeteɗo coronavirus to leydi France e nder balɗe ɗiɗi temedde tato e sappo neɗɗo wasi fittandu mum taw ko ñaw biyeteɗo coronavirus to Iran oɗo sa Alhassane Rouhani ko horejo leydi ndi jaari félicité wonande Joe Biden ƴettuɗo golle mum ñalawma hanke o holliti aɓe ɗamini ma Joe Biden ittu sanction mo oɗo henna wanno e dow mabɓe woni Donald Trump ko wona ɗum ko ton to Amérique ñalawma hanke o ko ñalawma mawɗo no feewi mo ganduɗa haqqillaji kala kettino ton to Amérique to Washington ton to Capitole taw gaɗa ko Joe Biden caggal kayde suuti jungo mum wondi gayni holliti fodi ma won lamɗo Amérique naɓe kala ma hokku gurdam mum e ƴiƴe mum kala Amérique ha beldal e jaam wawa duumade e nder Amérique ko wona ɗum ko erima Amérique nde wonata neɗɗo goto ngam ha hande mawninde Amérique o erima kadi ko fati e banggue oɗo saaha gueɗe ɗe ceekinoɗe ɗe Donald Trump sekino kala ma o ñoɗɗum ha feewa so ittude kay ngal ɗo he naɓɓalal dartinde ngal o mahanno hakkude Mexico kame Amérique ko wona ɗum ko hadde won e leyɗele julɓe nadde toon to Amérique ko wona ɗum ko yaltinde Amérique e siifande Paris taw koko fate banggue taaridi ɗum ne kadi wo artiri ɗum ko wona ɗum ko oɗo Donald Trump haɓinoma wonande fedde tambide cellal ɓalli windere nde kadi o holliti maɓe gatuɗoɓe gonnoɗo ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen haqqillaji kala ketti toon to Amérique ma jaam duumiɗo arte e nder windere nde kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en